assalamu alaikum bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe Windaka TV onon kala on calminama e mbadi kuktidindi en calmini e dendagal rewintoɓe jewte meɗen onon kala on jettama on jarnama oɗon ñaaga noon mbaɗon partagé mbaɗon like mbaɗon commentaire uji moɗon nde wonno ko ɗum nawata en yesso hande noon gartaten émission fadde koye nder galleji meɗen no mbinomi ñanden ni tan saaha aɗa naati e galle tawa jidduɓe yumma e baaba walla ɓiɓɓe baaba walla tan no yimɓe gurdata e nder galleji meɗen wooda ɗanniɗo walla wooda ɗanniɓe wooda heddiɓe e galle saaha noon eɗen gandi woppaɓe ɗon e nder galleji ɗi ene dañi hen caɗele dañde caɗele nde woni holɗum kala ko ganduɗa hoorema ko ɗum woni tan ko fawete ko ma fawete wonɓe ganduɗa hande nani e nder galleji ɗannayi kono ene gonde tampere nde ganduɗa hay goto anda nden ɗon tampere holno fotiri jomum ɗanno Allah rokka ɗum seeɗa nde jaatande aɗa andi ko goppunoɗa kono jaaha tan mbewa ene woodi jaaha mbewa kala ko waɗete e galle mbiyata pourquoi jomum nanɗon e nder galle he ene jogui rabo mum ene jogui sukaɓe mum pourquoi on watta walla somi waɗi mbuuɗu yo on wat mbuuɗu walla somi waɗi tanka yo on wat tanka nanɗo henna ha wayno leydi bandiraɓe te onon e nder koye moɗon onon wurɓe e nder galleji ɗi oɗon gandi ko mbiyatmi ko bandam en so tawi ɓe mbi yaade so yonti jonde ko ayibi nawma ko ɓamtude galle bamma walla nawma ko ɓamtude jinnaɓe ma walla nawma ko yoltude hujjaji ɗi ganduɗa ko ɗum goppunoɗa caggal bandiraɓe aɗa foti wattude hakkille no fewi wona ko mbaɗɗa foof gona e haalde walla ko mbaɗɗa foof gona wiide ko min waɗi ɗum walla ko min waɗi ɗum walla ko min waɗi ɗum hay goto fofata e galle nanɗo maha galle ma aɗa rokka jomum to foti hadde te pourtant de ko onon jiidi yumma e baaba walla pourtant de ko onon jiidi baaba walla ƴiƴam man ko gotam oɗon jiidi yumma mbaɗa séparé maha galle ma ha feewa walla appartement ma ha feewa goppa oya so ɓooyi ceerda hirande mbiya jomumen ganda tampere wonde ga hennade sonono ganduno ma jaltu bandam en Allah tagui kono fondani arsukaji potani te neɗɗo so dañi ene foti wallude neɗɗo so dañi ene foti yeccitade caggal muɗum kala ko mbaɗɗa muɓɓa hunukoma mbasa haalde wonɓe ganduɗa ko waɗoɓe ha para mbaso sono mbaɗa dépense ma aduna foof anda kamɓe mbaɗata dépense e nder galle sono jooɓa courant ma aduna Allah foof anda kamɓe jowlata courant kala ko mbaɗi e galle tan ko kamɓe ko mbeejor tan pourtant gorko fotani waade noon kala ko mbaɗɗa aɗa waɗira saabi Allah mbaɗirɗa ko jinnaɓe ma mbaɗirɗa ko eɓe juuduɗa mbaɗɗa ko aɗa foti wadde mbaɗa sikki a fotani jooɗade aɗa haltude won hen wonɓe ko wasotoɓe ko noon mbayi an sa yeehi aɗa andima sa dañi hoɓe poɗɗa waɗande ko jinnaɓe ma poɗɗa waɗande ko miñiraɓe ma e mawniraɓe ma poɗɗa waɗande ko leñol ma saaha a yiyat jomum yaha ni change numéro téléphone wonko ɓuuri welde jawdi ko aɗa yeccito caggal ma aɗa ƴeewa ɓiɓɓe yumma en e ɓiɓɓe bamma en holno goniri e holno jooɗiri kalis ene weeli ha maayi kono wonko ɓuuri ɗum welde wonko ɓuuri ɗum yodde woni teddugal ngal ɓuuri ɗum laabi temedere a yiyat jomum jooɗo hitande ha darto mo wuuri taw a noddata bande joɗɗa duuɓi ɗiɗi duuɓi tati ko gartugol ha gartugol pawata bande yitere hayso noddima téléphone a ƴettata ɗum pourtant wonɓe ɗo hen taw wona téléphone mbiyaton ko wonɓe ga henne ɓe kala nodduma téléphone mbiyatma ko rokkam kajawo won waaɓe noon mi yeddata ɗum kono wonɓe ganduɗa yo nan dande mata yo gandu tan taw an aɗane jaam won hen yo gandu tan taw an aɗa wone jaam kono ko ɓuuri hen hewde eɓe ponno wiide bandiraɓe jaaha tan change jaaha tan jejjita caggal mumen jaaha tan hankanti ko joom suudam tan ko sukaɓam a anda janggo ko addoyta de hande ne wawi welde kono janggo e jaam bandiraɓe aɗa wawi artude ɗo henna donkita ay on mo jawannoɗa on mo mbiyanoɗa ko an jogino ɗum kañum joktoma no foti hande ɓe ganduɗa ko ɗanniyankoɓe gonno en mbiyani kamɓe foof daña caɗele garta ɗo e nder leydi ndi donc hay ko ñamita kañum joguino famille ji mumen mo suwa maade tagdaka raw an oto ƴew tan hande a dañi jejjita janggo ala
kala ko dañɗa rende e bande en kala ko dañɗa rende e miñiraɓe ma kala ko dañɗa rende e mawniraɓe ma denda e ɓesgu ma janggo e jaam sa ronkiti wawa yodde kamɓe ɓe mbawa walliddema kono ko ɓuuri hen hewde hande kala to jomum dañi yo ma galle mum joɗɗo yo jogo oto muɗum nanna hen famima ko gonga ene weeli ha maayi wat ɗum kono hatta so tawi a dañi yeccoto ɓe goppunoɗa ɓe ɓen hande ne mbawi jogadema kadi ko ɓuuri hen hewde won hen famille ɗin ɗi ponmi wiide kam ɓe ponmi wiide neɗɗo goto so dañi hen jiiɗa heddiɓe daña pourtant de aɗa wawno wallude miño oya gonɗo to hayso tawi a wawano dom ƴeewa ko gudditanɗa ɗum kono jiiɗi tan so lewru ma yumineldu kaari kajawo min yumi dañcan min yumi wat goɗɗo oto dañ so tawi eɗen mbiya eɗen gurda noon en tampat sa dañi wallu bande en jimen leƴƴi men kewɗi nan ɗo hen leƴƴi goɗɗi ɗi ganduɗa ko hoddiɓe meɗen so jeehi hande ballat miñiraɓe mumen balla sehilaɓe mumen balla hoddiɓe mumen en jii ɗum ɗo hen balla bandiraɓe mumen e badiraɓe mumen no jaari so jomumen dañi gartata koye nder leydi men gartata koye nder wuuro men gartata koye nder bandiraɓe meɗen kono min yumi dañcan goɗɗo oto dañ so tawi eɗen mbiya eɗen gurda noon en tampat onon ne ɓaade junggo mon ne juuti en heeɓi caggal moɗon balle ɓe ganduɗa ɓe poɗɗon wallude ɓe mbason wiide min mbaɗa jogui tan mbaɗa waɗa ko gonga aɗa jogui aɗa waɗa ene weeli ha maayi kono janggo e jaam aɗa wawi ronkidde ay oya mo jawannoɗa oya mo pawnoɗa e koñ he janggo e jaam ene wawi joktadema woni baajiraɓe ma ɓe noon woni miñiraɓe ma woni mawniraɓe ma so tawi eɗen dañi ballotiren jurmodiren kala ko dañɗa jettuɗa caggal ma ko ɓoyani ko wonmo nanmi ene wiya ɗanniyankoɓe yo mbattu hakkille no fewi saabu ƴettude jawdi ma aɗa nelde miñiraɓe ma walla ƴettude jawdi ma aɗa nela babiraɓe ma walla aɗa nela kawiraɓe ma walla aɗa nelde yummiraɓe ma ɗum ko bonnude jawdi yoɓe ƴeew noɓe mbaɗiri investir so ɓesguji mabɓe ara tawa woda ko tawi ɗo hen bandam en so tawi ononne ko noon mbaɗanoɗon oɗon ɓamta walla oɗon daña so tawi jibinnoɓe on ɓe calculno tan ko koye mumen calculani hay goto est ce que ne waɗa avancé ononne joni son mbi wonɓe ga henne ɓe ko lebte mi wiyani ko onon foof noon won hen mbiyata ko ɗum ɗon ko lebte wawi ya won ɗo hen ya neldu dépense ya wonni ya wattini minen min goƴakaɓe joni so neɗɗo dañi no diwri yo ƴeew feere no holno diwri a yejjiti ko goppunoɗa saabu enen ken jokkannoɓe enɗam enen ken wallitiranoɓe enen eɗen joguino jurum e nder koye men a yiyano jomum yaaha ala ko miijoto so wona yo naw miñum walla ala ko miijoto so wona yo naw mawnum walla yo naw baɗum walla yo naw ɓi kawmum so dañi ma wallu ɗum kono hande kala dañɗo ene ƴeewa huɓɓere nde maahi ko ɗo goppeten ɗum de ay ñamminde miskina e wallude bande mbeɗa sikki ɗum ɓuuri hewde toɓɓe on min mbiyani noon oto maahe dañi otoji mon joɗɗi kono jettude e bandiraɓe moɗon bandiraɓe musidɓe tedduɓe mi ñaguima yaafuya no fewi ko ɗum wonno hande toɓɓere meɗen e émission meɗen fodde taw ko ɗo e Windera TV oɗon ñaaga bandiraɓe noon mbaɗon partagé mbaɗon like mbaɗon commentaire uji moɗon mbete eɗen jaara yeeso Allah jarama on jarama ha saaha goɗɗo noon e yewtere wonde